eywa assalamu aleykum wa rahmatullah wandiraɓe julɓe musidɓe tedduɓe inchallahu ha joni en jokka golle tan nde wonno nane taw eɗen jagguno seeɗa ha joni koye affaire Siraji Mamadou Siraji Sy tan garten eyyi par ce que o haali hen haala témoignage mo anda jonon o wi wondenoma min mi wujji toon nayi sosɓe inchallah eywa ɗin nayi ɗi gujjumi wondenoma ko babam na joguino relation jawanɗo mo gandanɗa hoore maɗa ko jawanɗo tinaɗo joom relation ji babam no joguino barke alhamdulillah neɗɗo wiyede jinnaɗo muɗum no joguino barke alhamdulillah kono wiyede jinnaɗo ma ko julɗo kam ɓuuri wiyede barke en walla goɗɗum eyyi ɓuranno weldemi taw o maayi koye alqouranil karim sunna annabijo sallah sallam taw Allah na danduno ɗum ngol lawol iblisa ngol lawol biyetengol lawol tijaniya eyyi inchallah donc ɗum ɗon aɗa wawi addude preuve aji muɗum eyyi mbiɗa andi kam hono ɗum ɗon noon wawta wadde e nokku ko yahata e capanɗe jeeɗiɗi naggue neɗɗo on ala pernanon tan te kadi hitande kadi neɗɗo waɗa feere a gandinade yimɓe kadi inchallah donc mbaɗa recherche ha keeɓa ɗum sino ɗum ko haalama an e kalanɗoma ɗum o inchallahu eyyi bon ma joom en ƴewan ɗum feere so allahu lamɗo o jaaɓi eyyi so ɗon ɓenni kadi eywa wonɗo mbiɗa mi haalanma no nde gimmimi Sénégal ko en 1999 élection Abdoulaye Wade e Abdou Diouf na gasi tan na heddi eywa quelques mois pour waɗa ɗum ɗa ko on année gimmimi toon haade mi immade toon noon le seul problème que j'avais komo ganduɗo miɗo woppi Sénégal ko problème mo gandanɗa hoore maɗa c'est à vérifier au niveau du tribunal de Tambacounda la juge d'instruction de Tambacounda au niveau de eywa Gangadi le chef de village de Gangadi au niveau de Mban j'ai un petit frère ou un grand frère qui est là-bas mo ganduɗa nene muɗum e nene am nenira e mabɓe jiidi yumma e baba anani nawi e Diaƴe Sow eywa en plus encore jehon ɗo no wiyeteno kadi ni wuro seɓɓe woto nan ɗon anne miiji ok assalamu aleykum miijiti wuro ngo no wiyete inchallah so tawi woni on jeehi toon on ɗon ne ko tawano témoin ɗum noon adduno ɗum mi waɗatno fraude sukara mi yahatno Gambie mi sooda marchandise mi adda agent BMS goto na wonno wuro wiyeteɗo Saare Eli adino wonɗon ko biyeteɗo Mané on Mané mi yiɗino hebdude e mum probléme ha donkumi Allah haaɗi kebdumi e musidɗo makko goto biyeteɗo Camara on Camara ko waaji cewɗo ni jool seeɗa boɗejo joom telede ko agent BMS wonno agent de sécurité enen ɗum mbiya agent sécurité walla sa yiɗi mbiya brigade de recherche section de recherche donc ɓe gonno ko makka ɓe mbaɗatno e siégé ko makka Koulibantang kono ɓe gimmotono to poste uji maɓɓe to ɓe jaaha gandanɗa hoore maɗa dans les villages joni noon ko ni o yeehi Saare Eli o waɗ ɗon poste makko ɗon ɗo woni Saare Eli ɗon noon o jaggat ɗon yimɓe ko wayno fraude aji en o abbo ɗumen tout ça là bon premier jour miɗo immi Saare Ngaye miɗo araga taw ko Camara o abbimi e moto miɗo joguino moto babam miɗo waɗɗinno e baɗam goto jawtumi siya tan o reggini moto makko rattatatat ko kanko moto vitesse o joguino moto ji changement omo waɗami stoppé nde daranmi taw hankkadi o yettimama mi o waɗimi stoppé o yawtimi yeeso seeɗa darimi noon o wi mi addu laissé passé am permis am e assurance mbimi ɗum an est ce que aɗa andi ko poɗɗa namnade mi d'abord ni ko ɗo woni noon nannumi jungo e poste miɗo itta carte d'identité pour mi andina ɗum laissé passé moi je suis un sénégalais ko ɗo après hakkille addi mbimi ɗum an bom d'abord tu es qui o wimi ko agent BMS mbimi yo okkam eywa carte professionnel muɗum mais malheureusement taw o wondani carte professionnel o ñanden ko Allah wallimi tan no mbownomi yarde ni jaasi e wala bo mi alano jaasi ñanden kono so miɗo joguino jaasi tawanno mi sikki hande miɗo prison Tamba dogan mi antivol am mbimi yo mi soktu antivol o baɗam mo gonnomi o jaggimi kaw acco tawat ko boni mbimi o ko bandi accu mi wara ɗum mi hirsa ɗum ha ɓuuɓa mi fiya ɗum ha o maaya mi nawa ɗum et puis mi yaha Makka mi haalnaɓe mi yaha Dakar mi waɗa présenté par ce que ko bandi ça c'est un bandit ça ko ɗo noon woni o andi il n'a pas affaire ani jom mbimi ɗum komi pullo mbimi ɗum sa yii sukundu am ndu sa yi no ɓornoranmi ni cikkata c'est un illitré affaire à un idiot à un illitré kono fait très attention ko ɗo noon kanko hoore makko o wimi no elle min no naniri miɗo haalani miɗo jogori probléme e gandanɗa hoore maɗa waaji gonno ɗono comme no wonaɓe goto mbimi onon foof vous êtes les mêmes choses koni woni on min certi ɗon o wimi simiɗo yaha Gambie prochaine fois yo mi aɗa kam laissé passé sans mi yoɓa hay mbuɗum mbimomi laissé passé makko yo ƴetto waɗa ɗum torchon waɗa ɗum papier génique so yeehi toilette yo fittir papier génique makko o e less makko o koni woni continue lawolam jooɗoy ha quelque temps jehoymi Saare Ngaye coonmi sukara miɗo ara hakkude Gangadi e Sandinkere ɗo coyle Gangadi naaɓe ɗo ko ɗo miɗo yaha tan ha waaji goto waɗi mi arrêté o wimi mi jaggima ko fraude joguiɗa mi nawete Makka Koulibantang jippin bagage o
jonde wiyata non jimi suka pullo goto musidɗo na ara on suka pullo jiya ko sare sandi sa yehi ɗon a humpitto gandon sare sandi don jeeɗon namnima kebdunoɗo en 1999 Ousmane probléme affaire sukara ɓe mbiyanno ko oɗo a faami ko ni woni noon hankadi waaji o nde yehi ha gandanɗa hoorema eywa o wiyomi haɓɓit bagage o mbimomi no min kaldi dal ha o andi ala ko o wawi he am o wi'imi noon joni yo min jaato village to mimi ko ɗaɓɓoyten village an ka an woni lamɗo hoorema sen jeeyi village kito commande là-bas mais fin de compte dal o tawi ala ko wawi min jotti village ɗo chef de village ɗo min jotti tan o wi yo sukaɓe kumtu yoɓe jippin bagage amo mbimi saret amo hay ka gaɗa suusa memde mo o wi donc tawde ko noon ma kanko o wat feere o yula panuji am ɗe panude saret ɗe mbimi ɗum sa wari puccu am mi yahat sa yuli panuji saret am mi yahat ha wawi mi haddeya tan ko mbaɗami min hoore am ko ɗo jarga o wi bonen guittuɗon to ladde to wona ɗo am ɗo mbatton mo duttoɗe to ladde to wa joni min mbaddi waji goto ceɗɗo gonnoɗo ɗon ande mi yejiti wuuro seɓɓe ngo no wiyeteno on ceɗɗo goto nan ɗon no nani français par ce que waji o hankkadi ko français tan min kaldanno o wimi joni yomi ar mbimi je négocie pas avec des bandits comme ça 4000 francs ɓe ñamanimi ɗon a faami mais nde jaltumi toon ɓe paɗoyimi laawol nde gimmimi ɗon mi yaha ha Tamba ƴettumi brigade gendarmerie commandant gonɗo no waddimi élément ji muɗum ɗiɗi min jeehi min naggi suka pullo o kanko agent BMS o kadi o jagga o nawa prison boppumi ɓe toon ko eɓe e nder prison agent sécurité mbimami brigade de recherche section de recherche enen to men toon mbiyeten ɓe ko agent secret walla BMS mais ko des sections que c'est une brigade de recherche walla mbiyaɓe CLAC walla PESI ils sont un peu comme ça des renseignements généraux a faami on ñan ko nder woni ñande première audience amen ta juge d'instruction na waɗi min convoqué miɗo yaadi e joom wuuro gangaɗi o e wuuro seɓɓe ngo mi yejiti wuuro ngo no wiyete kadi e on miñam tawanoɗo probléme o miɗen jaadi toon pour il nous entend pour la première fois taw miɗon mane e mbiyomi waɗatire plainte tam par ce que kamɓe mbatta renseigné Abdou Diouf mbimi jeehe taw yeey ɗum to bureau palais mum to kal noon ɗum ko woni hakkude meɗen donc pour te dire que mbo hulani fende e Allah e annabijo sallallahu alayhi wa sallam on si feni Ousmane ala probléme mais voilà comment l'histoire est ko noon woni no gimmormi Sénégal garmi Gabon ga ko garmi Gabon ko depuis 99 mi hooti 2001 par ce que ko fin 99 natmi Gabon ɗo ko 2001 mi hooti 2004 mi hooti aywa 2010 ha 2014 mi hooti plus de je ne sais même pas le nombre mi anda hay nombre entre 2010 tan et 2014 ko kon men ko mi anda laabi mum no foti c'est-à-dire que hitande wotere miɗo hoota laabi ɗiɗi walla laabi tati donc je ne vois pas hono neɗɗo jogorta o capanɗe jeeɗiɗi nagge mbiɗade Mamadou Siraji Sy donc ça là honnêtement il faut essayer de trouver une preuve sur ça an emo mbawɗa haaldude foof noon eyyi te mi wiima min kam alhamdulillah jinnaɗo amo o alda affaire e hay goto sakantuma wi'ede omo jokkodirno e jawanɗoɓe walla omo jokkodirno x walla y ɗum kam sa haali ɗum a haali ko gandanɗa hoore maɗa ko welma a haali fenade weldema eyyi ɗon c'est comme ça que ça s'est passé voilà joni noon en jawtat ha joni par ce que mi tardi e Mamadou Siraji Sy parce que c'est un élément super très dangereux donc il faut vraiment tirer ses propos au clair ha laaɓa e koye yimɓe no fewi si ɗum yawteɗen jogui musidɗo goto biyeteɗo wa bon wona musidɗo ni neɗɗo kam no wawi tan bani adama goto guinitotoɗo julɗo eyyi biɗo ƴettotoɗo nelaɗo meɗen Mouhamadou sallllahu alayhi wa sallam wala ali wa sallam onon oɗon gandi o mbawi wiide no kaliranmi ni wona noon mais en tout cas je ne suis pas un arabisant je ne suis pas mi janggani alqur'ana donc vous allez le comprendre comme ça kono o wi ƴettotoɗo nelaɗo o ɓurani ɗum wahabiyankoɓe konngol wahabiya d' abord on namnama ko woni kaale onon jannguɓe alquran ɓe ta kay wona on babbi dondaɗi defte kalne en wahabiste c'est quoi kaale ɗum e wahabiste il est ko holmo waɗi créé wahabiste kaale ɗum e holto jiiɗon neɗɗo wi on ko wahabiyanke e holto jiiɗon kadi ko rewrete Allah ko wahabiyankoɓe gaddi mbaɗi en sarɗiyeji mbi ɗum koko rewrete Allah hono no lawol tijaniya ko wiyete a naggat fatiha salatul fatiha na ɓuuri ɗum ɗo yabere wotere salatul fatiha ɓuuri ɓurana laabi ujunnaji jeegom yo ceerno gokkuɗoma lawol ɓuranma yumma e bamma beaucoup de tas de ɗum ɗo laabi e sariyaji ko woni hen ko ha heewi jiharaji yaadena juuroyo janale mayɓe en eywa un systéme tan mo gandanɗa comme Sénégal na waɗi de ngay toog muy dox Sénégal na waɗi ce qu'on appelle toog muy dox a faami comme ko hono ɗum ɗon noon woni toon holto jiiɗon ɗum e wahabi ɓe mbiya toon wahabiyankoɓe ɓe donc ce qui veut dire que si tawi woni wahabiyanke waɗani existé walla si tawi woni wahabiyanke na waɗi existé par ce que wahabiyanke ko e nder konnguɗi Allah he tawa donc tawat enen fof ko he nder ɗum tawete ɗen donc sa wi ƴenɗo nelaɗo ɓuranma on donc an a holliri keferagal maɗa total on wiyete Mamadou eywa Abdoulaye
e imam Abdoulaye Thiam o woni ko Gambie o numéro mum téléphone ko 00220 703 33 et 20 joni noon mi waɗana ɗon eywa enregistrement muɗum goto mo gandanɗa hoore maɗa inchallahu waɗino mo eyyi na wondi kam eɗo haaldi ɗo e waaji o kono ɗon vraiment ko ƴattore neɗɗo suusa ɗum waddani tan pour yo yimɓe keɗo par ce que na yiiɗi heɓande jomum preuve ɗum c'est un audio super dangereux ko audio mo gandanɗa hoorema heɗade mboylani donc keɗoɗe oɗo ko ceerno meɗen biyeteɗo eywa imam Thiam walla si ɗum ala mi addana on taw foteyal muɗum daron foteyal mum taw ha para gandon gonɗo daron kadi kibiri mo gandanɗa ko noon woni no julnirta kañum eyyi na julnowo na waɗana para soleil et puis na jogui kadi bifowo daare ɗum d'abord ha para voilà ko Mamadou ko Abdoulaye Thiam on woni ɗon kanko woni imam o ko iidi wonnoɗo joni na julna on jii dariɗo na jogani ɗum para soleil eyyi goɗɗo nan toon na jogui leefa o inchallah eyyi ko kañum woni ɗo voilà donc daare tan si tawi woni l'islam no yamiri ni no gueɗajo a salminama ganda noon hay kanko saɓori wahabiyankoɓe noon kanko on ɗon ƴattotoɗon ne laaɓa Allah wallahi thumma wallahi kanko saɓori wahabiyankoɓe par muslim on ɗon wiya ko taqiyu te fittanu woturu ndu mbarɗa faka annama qatala nasa jami'an fittanu woturu ceerno ko min alkabair qatlu nafsi ko min alkabair aha an mbiya aɗa yiɗine laaɗo Allah ƴetta bombo naata e suudu Allah poɗɗa rewde e suudu Allah he ko Allah poɗɗa innude tan ko Allah mbiya innude Allah e suudu Allah he dagaki yimɓe jalta galleji maɓɓe jaha e suudu Allah he saka a julɗo wonno ene waɗi ko miijotoɗa e suudu Allah kono wona nawde noon fetel min oɗo ɓurani kam wahabiyanke ko o huuɗa e ko o woni kuɗaɗo fof noon e ko o woni bonniraɗo fof par ce que o feññini kuddi makko ndi on kam nela faami Allah eno ndaara inchallahu rabbi amma qaribin fa yantaqimu llahu alayhi voilà joni on nani oɗo ko imam Thiam o wi e jennuɗo nelaɗo meɗen Mouhammadou sallllahu alayhi wa sallam o on ɓurani ɗum wahabiyanke o wi wahabiyanke natat e jumaji na wara yimɓe tusala est ce que natgol e jumaji na wara yimɓe ko golle julɗo est ce que ɗum si neɗɗo waɗi ɗum wi ko julɗo an aɗa ɗum foti jabde an sa wi ka julɗo est ce que aɗa ɗum waɗa jouir bien vrai que Allah na dakni bargol mais condition ngaji muɗum nani ɗon enen fof eɗen gandi desɗo si jini ha condition ngaji poɗɗi wonde ɗon ɗi fof mbaɗi réunir jomum foti ko waɗede lappide barɗo neɗɗo e beleɗe muɗum eɗen gandi ko Allah sarɗini hen mais holno neɗɗo wawta darorade wiya une chose qui n'existe même pas wiya ko ɗum woni ko ɓurani ɗum woni ko weli ɗum woni waroɓe yimɓe ɓe on ji'ani ko zifuji mbarata ko yimɓe julɓe on kalta ɗum haaju mon ala hen on ji'ani ko añɓe l'islam o daroto na ndendana mbara yimɓe par ce que so nani terroriste min bon mi nanani wahabiyanke mi nana tan terroriste jina haale haala mais qui somme la terreur et qui est le terroriste ɗum ko gueɗe ɗiɗi gonɗon ha hande en ji'ani pays ji occidentaux ji ɗi e pays ji asiatique ji ɗi ne jeehi mbaɗo e guerre Amérique ha goto e meɗen meeɗa yiide ɗum bon jonon ko kamɓe nangata yimɓe mbara kamɓe ɓe jahat ɓe binda kayitaji ha feewa jeehe mbaroye yimɓe par temedde par ujunnaje ala probléme bon goto ware hen aywa wiye ha julɓe mbaɗini julɓe mbaɗi neɗɗo daro wiya hoɗum ko julɗo et puis jooɗo na yenna ɓen ɗon julɓe ya subhanallah yo Allah suru en te kadi daro na wiya ko wahabiyankoɓe ɗum hay goto meeɗa nande ɗum haala si wona ono an kam a felliti a holliri déjà neɗɗo na julna na jogana para soleil yimɓe na jogani ɗum leefa ɗum yo Allah faabo en oɗo diina oɗo noon ko mukaddam ko ganduɗo janguinowo yimɓe ha jogui élébaɓe na jangguina donc yo Allah faabo en e ɗiɗo situation ji inchallah voilà ɗum ɗon woni ce qui est pour Abdoulaye Thiam eyyi sen jawɗon kadi eɗen mbawi arde ha hande e o neɗɗo meɗen biyeteɗo Guelaje kam ne ko musidɗo mo gandanɗa nani jooɗi France to ko wiide ko pullo kono noon miɗa andi kam wasta e wawi tawa ko e eywa hardaneji he tan tawa bon par ce que kañum kam on ne comprend même plus ko holko woni donc on ne fotoyal muɗum arat audio muɗum kadi ara keɗoɗon kadi appel mbo noddi à mon regard mais ko ɓuuri hen hawnade bon on keɗoto après audio a para et puis neɗɗo waɗa hen commentaire inchallah voilà ko oɗo woni Guelaje oɗo ko France woni kañum numéro muɗum ko 00333
eywa mi sikki 785 58 eywa 01 58 eyyi oɗo woni numéro makko WhatsApp eyyi inchallah kankone ma on keɗo haalaji muɗum voilà so Allah jaaɓi eyyi donc so ɗon yawti mami addan on kadi audio makko eyyi keɗon audio one e bawɗe Allah eyyi nanon kankone ko o noddata eyyi ko haalta e muɗum ewo kala to ɓi pullo tijaniyanke assalamu aleykum alam aduna o fof dennagal aduna o fof ha fi feggere ko min Elhaji Diallo gonɗo e leydi France erotoɗo e nam kala biyo ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna muhammada rasulullah e nangoɗo tariqatu muhammadiya tariqatu tijani radiallahu taala anhu a salminama a juurama e aduna he fof no fotiri tuggi tan ko Sénégal Mauritanie Mali Gambie guineji ɗiɗi ha Nigéria ewa kala to ɓi pullo tijaniyanke waali ewa aɗa oɗon miɗa eeri on hande de fedde nene feeñi hande e leñol he ɓe koɓe siilo ko ɓe goni boros leñol ngol joni ɓe hankadin ɓe gudditi dente WhatsApp ala fof ko haalte e dente WhatsApp he ko ƴettade cheikhana Ahmed Tijani radiallahu taala anhu e ƴettade Oumar Fouti radiallahu taala anhu e ƴettade seeremɓe men fuutankoɓe waliyaɓe men Allah yennude ɗumen e yefde ɗumen hande kono wona hande nana mankata duuɓi ɗiɗi ɗo ko seeɗa ɓeɗo sukaɓe ko sukaɓe bonɓe neediji sukaɓe goni koye e diwanuji leyɗele men Afrique ko wayno Gabon en ko wayno Congo en ko wayno Congo démocratie en ko wayno leyɗele men fof tan woni woɓɓe hay leyɗele arabe e way wonɓe France en Amérique en ɓeɗo ala fof ko ɓe culmi ko cheikhana Ahmed Tijani e waliyaɓe men Allah yennudeɓe joni minen hankadin min natti fofde min natti ɗanade jamma ñalam ko ɓe ƴetti numéro ji amen ɓe guddita dente ɓe ƴatto jinnaɓe amen ɓe ƴatto yummiraɓe amen ala fof ko ɓe kalata jiyaɓe Allah fuutankoɓe ɓe fof no potiri ceerno Samoussa en ceerno Aliou Thiam en ceerno Hamme Baba Talla en fof kala moni wiye moni dilla e Fouta Alhaji Malick ewo ɓeɗo fof ceerno Mansour Ba en Hammadou Baro en ɓeɗo en ceerno men ceerno Mouhamadou Saïdou radiallahu taala anhu ko ɓeɗo ɓe ƴattoto ko ɓeɗo wirdu Tijani ko bida koɓe ittoɓe wirdu Tijani joni noon ɓe kaɗani tan e wiide ɓe ittoɓe joni minen ɓeɗo koɓe jenna jinnaɓe amen tan woni gardiɗo mabɓe ko biteɗo Ousmane Ba o jeeya ko Koussanar ko Gabon woni Port-Gentil ko commerçant mine eeri aduna o fof tijaniyankoɓe mbaɗe feere ɓeɗo sukaɓe yoɓe pewjane ɓeɗo sukaɓe yoɓe pawe kuugal ko yaawi sona ɗum koɓe addoɓe haare leƴƴi haare leñamago fof ko jogori koɓe jogorɓe namdi ɗumen waɗɓe jogorɓe war hoore jogori wadde Fouta koɓe keña lawɓe pawe juuɗe ɓeɗo koɓe bandiji koɓe waɗ boniyankoɓe ɓe jotodiri oɗo Ousmane Ba ala fof ko anda e façon bonande aduna o jogui tan ko ordinateur makko ceerno Aliou Thiam en kala woni jiyaɓe Allah fuutankoɓe fof o nanga ɗum ɗo mabɓe e audioji mabɓe mo fijiraɓe mo montaɓe joni o nangi ko rewɓe ha heewi photoji rewɓe tubakoɓe no ɗori o wi so Allah jaaɓi mo ƴettu photoji jiyaɓe men Allah fuutankoɓe fof o waɗaɓe montant o waddaɓe sukaɓe rewɓe tubakoɓe o holla aduna o fof ko ɗum haaɗi wona min tan waɗi oɗo erago audio ko aduna o fof ma heɗo audioji ko wona min tan ɓeɗo sukaɓe son keñaki law ɓeɗo sukaɓe pawɗon mabɓe juuɗe ɓe pawa juuɗe ɓe nawa ñawore ɓe ñaawe ɓeɗo sukaɓe mabɓe duppu leyɗele men ɗe haɗe kooña par ce que koye bonande tan ɓe dartori sukaɓe ɓe ganduɗa ala e mabɓe fof timminɗo 5 ndungu fof ko tuggi tan ko 4
ha ɓurɗo mawɓe ɓe ko capannayyi ko hedden ko yaaroɓe capantati en nogas e jeegom en nogas e jeeɗiɗi en ko ndeɗo fedde joni eɓe partout aduna o fof eɓe hen ko tenti o saftan gudde Allah fof ɗum dentuɗe so ƴettan jeeyaɓe Allah mbiɗa eeri on kala tijaniyankoɓe dokkodiri e juuɗe ɓeɗo sukaɓe yo pawe juuɗe ko yaawi ko yaacci ko yaawi ko yaacci eywa on nani o ko guelajo haali ɗo oɗo ko France woni eyyi kam woni joom numéro 0033 785 58 01 58 eyyi on nani ko o haali inchallah o wi kala mbiyo achhadu an la ilaha illallah wa achhadu anna mouhammad rasulullah après noon o arti o wi tijaniyankoɓe donc ɗon kam sa fo laɓɓini ha laaɓi ko yawti ɗon ko jeehe suratul maida suratul maida ko surat jowi e nder alquran verset 3 jehon toon on tawa toon to Allah wi aujourd'hui j'ai parachevé pour vous votre religion et accompli sur vous mon bienfait et agréé l'islam comme religion pour vous. Si quelqu'un est contraint par la faim sans inclination vers le péché, alors Allah est pardonnateur et miséricordieux. Si tawi Allah wi kañum dina o timminani en bo kala ko gandanɗa hoorema ko sariya en bo ko farilla e makko fof addani en ɗum ha timmi. Si tawi woni en gaddama goɗɗum en mbiyama ko ɗum dewal Allah ɗum eɗen ɗum mbawi jabde abadan wa kalla. Te kadi a darade aɗa wiya mawɓe ko shirku e bida ndewrata Allah aɗa haala bargol yimɓe yo joom en darano gaddar hareji say ko Oumar Tall yahani waro yimɓe masina warani yimɓe Sénégal ko masina ko waroy toon ko heferaɓe tawno gande histoire uji moɗon gande ho kala toon won Sénégal 2012 walla 2011 mi anda 2012 won nangunoɗo yimɓe wari ɓe ubbi hen goto taw on mayani sah Madina Gounas Daka o yimɓe no foti mayi toon ɗum noon te wi'ama haɓɓude bagage muɗum sac muɗum yaha wiya ko dewal Allah yahata ta wona baytul muqaddas walla madinatul munawwara walla makka hajju ko haram jomum waɗoy toon joom en kaɓɓa bagage uji maɓɓe jaha mbiya ko Allah ndewoyi Allah holla ɗumen toon sentiment ji ole ko joom en paama dutto tubana Allah ko yo mbaɗɗum boom hankadi e yo en malama dewal Allah kay ko patati patata makka hoore muɗum on ji yimɓe kalkima yimɓe keɓi toon accident ji maayi kono mayi toon fof aljanna fayi ha daro bo wiɓe sa yeehi makka sa a heɓani yurnade hayre jamra nde wata tampin hoorema sa ari Daka a hawre Daka tan an kam way ɓe nodda yimɓe e keferagal oɗon mbiya ɗum ɗo woti haale vous êtes qui onon on darima on mbi Allah ko haali ko vous en fout nelaɗo ko haali ko haaju mon ala hen mbi on woti yimɓe daro kalana yimɓe pamɗo woti famnu goɗɗo mais vous êtes qui ko gonɗon onon est ce que onon si ɓe yimɓe daranama nangama cokama walla nangama mbarama si maayi ko onon jooɗoyto to Allah to mbi on Allah ɓeɗo koni mbaɗi nanguɓe nanna jeygol yimɓe ɓe kalante kala pamɗo yo famnu bo heddi ha nde ɗo majjere Allah ittande e nder ɗuɓɓe fulɓe te ganda bargol ngol onon gadori ɗum kadiriya kagal tijaniyanke tawi tijaniyankoɓe tawi Sénégal jotti kirsuɓe fof ha ɓe laaɓi ɓe mbi cer continue kadi nangi hen kala mbo jaɓani koɓe goni e muɗum koɓe kirsa ɗum hande noon nde wonno aduna Allah koko Allah jeeyi aduna muɗum addi la technologie et avancé n'importe comment hande a sohlani radio état a sohlani radio privé a sohlani télé privé aɗa jogui WhatsApp ma kala dans un seul groupe 256 personnes nana he nder ɓen 256 goɗɗo kadi ƴefta waɗa transféré 256 nana ainsi de suite ha majjere nde iwa inchallahu rabbi faami ɗum noon ko noddata ko kalta ko bolle puyɗe daro jingana Allah jingana annabijo sallallah alih w sallam guelajo ɗum ko an jeyno on ɗon o jo ko yoy ɗon ko eɗen jogui musidɗo goto kadi gonɗo Cameroun wiyete ko Abdoul Dia on Abdoul Dia ne kankone bawɗe Allah o waɗino ɗo divulgué eywa photo am o wi noon yo yimɓe mbat feere naggami miɗo daro miɗo yenna mawɓe ɓe miɗo haala e mumen kala min mi wiyama Alaji Malick Sy acci ñamde tew koye yara e duuɓi 40 bon enen fof eɗen gandi tew kam ko hunde nde gandanɗa hoore maɗa ko nde nelaɗo meɗen Mouhamadou sallallah alih w sallam ɓurno yidde si neɗɗo acci ñamde ɗum wiyama on ɗon ko saabu kulol muɗum Allah taki ɗum accude ñamde eɗen jiya ñande fof jamma e ñalawma neɗɗo no accine neɗɗo no ɗaɓɓira jawdi no wona wonti fof yaha heɓani jawdi ndi wontata ɗum probléme mbiyeɗa wota ñam ƴakku tew woti a ñam nebbam kala ko weeli dal keɓa jawdi ndi ha para jawdi ndi halkuma haade a mayde nelaɗo de ɓuuri mi sikki kala bawɗo wonde kono nelaɗo kam ala ɓuno ɗum yidde tew e kosam ɗum noon si neɗɗo wi'ina farnora ɗum yo andu ko erreur yatata kadi ɓe gaddanma en explication ji ɗi ganduɗa hoorema hay kangaɗo ɗi mbawa nadde e hoore
quoi parce que Alhaji Malick Sy heɓinoma e kulol Allah ko jawdi na wawi yaade bonne a guesa neɗɗo ñama toon ɗum mais jawdi ko jawdi ceerno Mody an si tawi woni jawdi ndi si bonni a ñamde an yimɓeɓe leftataɓe a meeɗa a tawa e guesa kala ko gimmeneɗa a wiyat kaktan yimɓe fof gadda jawɗele mumen fof mbaɗa hen ɗen jawɗele andano keɓra si tawi kay ko ɗum woni ko kulɗa immoto gonɗa to jaaha to guese to mbaɗa jardin ngaji maɗa an tan ƴetta arrosoir maɗa aɗa roosa walla si ɗum ala ƴefta keri maɗa aɗa rema walla ƴefta eywa soku maɗa sooka walla ƴefta eywa goban maɗa aɗa gollana hoorema kono wiide a ñamta tew par ce que ɗum homo natta e hakkil si wona jangguɓe alqurani ha paari alqur'an na huuɗa ɗumen ya subhanallah yo Allah faabo yimɓe eyyi joni on ɗon mi waɗana ɗon audio muɗum bo 53 minutes o eyyi fotoyal muɗum kam mi heɓani ngal wadde ga kono keɗɗon audio muɗum bo 53 minutes o inchallah eyyi nanon kankone ko haali koye wolof noon o haali jaafo ɗon eyyi wassalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh sama mbokk fi di mbokk taalibe yi ci l'islam mbokk ci yàlla maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm côté bi may bëgg a yónnee nag waa ji Ibadou Rahman la Gabon la nekk numéro téléphone ma ngi nii amul lu mu waxul sëriñ ci WhatsApp yi ci Viber yi ci WhatsApp yi ci Facebook yi nee na sëriñ yëpp ay góor jigéen ñi amul lu mu waxul amul lu mu desul waxtaan bu ne ñu ngi koy wax ci sëriñ yi nee na moom ragalu Gabon la nekk Ibadou Rahman la nag nee na lépp lu gaa yi indi baaxul du sunna yonent bi indiwu ko nee na ragalu ci waaw moo tax ñu joxe numéro am joxe photo am ngeen jàpp nag ngir yàlla ndax ñu indiwaat ko waa ji dañ ko war a teg ci yoon wax bu ñaaw bu ne mu ngi koy teg ci deru sëriñ yi maa ngi sant di leen gërëm képp ku jox photo na ko tasaare. voilà kii oɗo wiyete ko Abdoul Dia woni ko Cameroun téléphone mum ko 00237 eywa 644 301 82 ko ɗum woni numéro makko o wiyete ko Abdoul Dia eyyi alhamdulillah nde wi waji Ibadou Rahman la nde wonno miɗa andi hay konngol ngol ko firti o anda eyyi neɗɗo wiyede kam ko maccuɗo Allah ɗum ko yettude Allah kono ko min o haaldata min Ousmane Ba eyyi joni noon o wi ko mbimi sernaɓe ko gaddi ko foof wona ɗum lawol yo addu ɗo ɗum woni dalil ɗo wawi wiide salatul fatiha na silkude ɗum lawol gotol na ɓuuri janggude na foti janggude ɓuura laabi ujunnaji jeegom yo addan ɗum dalil a faami yo addan dalil asru juma yo addan dalil wajifa yo addan dalil yo ceerno ɓuranma yumma e bamma yo addu dalil yo Cheikh Tidiane ɓuranma yumma e bamma yo addum dalil yo addan yimɓe on dalil oɗa fayi ɗum min haalti ɗum kala dewraɗɗo Allah no wona Allah e no Allah holli haalirani nelaɗo eno nelaɗo holliri en jangguiniri en kala dewrɗo Allah no wona noon ko bida rewrata Allah te on bida na nawa joomum ni bal ha e keferagal ɗum noon yo Allah faabo ko kalmi ko c'est la réalité ɗum hay ceerno goto guittowo ɗum ala wona kañum wona goɗɗo e joni noon kañum darima yeddi Allah yeddi annabijo yimɓe daraki guitta ɗum min mi darade mi yedda iblisa seyɗanegal ngal yimɓe gaddi wiya yo yimɓe gar mbaɗa feere guitta mi hen holno ɓe guittita mi hen quoi ɓe mbarami si ɓe mbari kam goɗɗo ɓurɗom daro si ɓe mbari kam Allah adda ɓurɗom kadi te kadi ɓurɗom moye jaggo nango on hirta on onon po ha kuuɓon tok ndewone lawol Allah annabijo sallallah alih w sallam faami ɗum ganda ɗum an oustas Abdoul Dia an e wondi e ma kala eɓe mbaɗɗa déclaré foof e so ɗon jawti garen e dajjal goto kadi eyyi en dajjal dangereux aussi biyeteɗo Ousmane Coulibaly eyyi on ɗon ne kanko ne mi hollat on tawa fotoyal muɗum inchallah voilà Ousmane Coulibaly wonɗo ɗeɗo ɗiɗi fof ko kanko woni hen eyyi numéro muɗum téléphone ko 00 e 222 47 74 45 49 eyyi o ko Ousmane Coulibaly wiyete ko Tamba woni ko e jeeya kono noon ko Mauritanie woni inchallah voilà donc oɗo Ousmane Coulibaly kanko ne ko o dajjal eyyi ko neɗɗo mo gandanɗa hoore maɗa il est trop dangereux nde wonno ko hono noon joomum en mbawta wadde noon joomum en mbawta waade eyyi ko hen guuri ko hen kadi mbaɗi gondi gurnata famille mumen eyyi mbaati kam wondenoma wona na golla na gurna ɓesgu mumen e doleje mumen donc ko e doleje ɓiɓɓe jananɓe tan ɓe gurnata ɓesguji mabɓe inchallah donc mami addan on audio muɗum kanko ne eyyi ɗo jogui oto mbo 48 minutes keɗoɗon mbo keɗɗon ko haaliyam inchallah kanko ne eyyi oɗo audio mo neldumi ɗo ko oɗo woni mo mbiyatmi mo waɗi keɗoɗe ko haali ɗo e ɓeɗo sernaɓe jeeyaɓe Allah wonɓe nder Sénégal te ɓeɗo hande ala to ɓesguji mun ngala e aduna he ala to almuɗi mun ngala e aduna he
o ko wi ko o jambar kanko Ousmane Ba o wi ko ala ko huɗi ala ko ƴengi o wi ko neɗɗo mujrim o wi ko neɗɗo gandanɗa baɗo o bonandete o suuɗaki o ƴengƴaki hen eyi inchallah omo jogui ko haaɓi ko wona Ousmane Coulibaly omo jogui ko haaɓi ko wona gandanɗa Imam Thiam omo jogui ko haaɓi wona Gueladio omo jogui ko haaɓi ko wona ɓeɗo ɓe waɗata montude jamma e ñalawma ɓe omo kere dente omo waɗa ɗum en hen eyi inchallah mawo heeb ko haaɓe makko ko wona minen. eywa joni Ousmane Coulibaly on nani ko haali eyi o wi wondenoma ɓeɗo ɓe kalanmi sernaɓe Sénégal ko boni almuɓe mabɓe nani partout e nder aduna e heureusement koye aduna he tan almuɓe mabɓe goni partout lakara kam almuɓe mabɓe ngala toon eyyi lakara kam miɗo sikki toon ko Allah woni toon eywa e malekaji muɗum inchallah eyyi donc noon wi miɗo jogui ko kadmi ko wona Ousmane Coulibaly miɗo jogui ko kadmi ko wona Imam Thiam miɗo jogui ko kadmi ko wona Gueladio min haajam ala e mon mi tinani on ni ko miɗa andi tan ko alqurani karime sunna annabijo kala nde ɗum haala dara ɗon mbiyon wayi ɗum haale ɗo nde wonno ko Allah gaji ɗon yawade gañɗon nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗum woni hecca e ɓerɗe mon qala llahu qala rasul ɗum heƴani e ɓerɗe moɗon onon bidi'iyankoɓe tijaniyankoɓe on jaadi en ha joni bal oɗon mbaɗa shirku par ce que ɗon ƴetta alqouranil karim oɗon kalka ɗum oɗon bindira ɗum ayeji e dahaji ɗum e ƴiƴameje oɗon mbaɗa ɗum talki oɗon mbaɗa lohi oɗon mbaɗa hen n'importe comment oɗon jeeya katumeje hankkadi on bondi on mbati ko hen guura toon kono ma Allah ittu ɗum ha laaɓa ha wiya cer inchallahu rabbi a faami ɗum noon ko ɗum woni eywa oɗo woni Ousmane Coulibaly kaalowo ɗiɗo haalaji oɗo noon ko ɓurɗum wadde dangereux e mabɓe kanko ne heewani kono ma Allah ittu ɗum kam noon ko tamba woni min goɗɗon danan no fewi inchallah eyyi so ɗon yawdi garen e Idrissa biyeteɗo Idrissa Demba Ba oɗo ne woni ko gandanɗa hoore maɗa Côte d'Ivoire eyyi kanko ne eywa mi hollat on photo muɗum et puis mi adda oɗo kam kañum koye voilà oɗo wiyete Idrissa Demba Ba eyyi miɗa andi noon no wawi tawa numéro yaltano fewi kono numéro muɗum ko 00225 89 53 57 48 voilà ko ɗum woni numéro makko téléphone kanko inchallah eyyi joni mi okka ɗon kadi audio muɗum waɗi audio mo 23 secondes eyyi on audio kadi tawa ɗon mbawi heɗade mbo eywa inchallahu nanon kanko ne ƴattoje makko ɗe nde wonno kanko kam ko spécialiste e ƴattoje inchallah ko ɗum woni kanko ko dursiti ko ɗum woni ko hunji inchallahu mi salanima mi nani ka gujjunayi gonɗa an i ɓotte bama o ka gujjunayi gonɗa an i soode bama o soode bamum bama ja morma wahabi fof fi yumum wahabi fof soode bamum tuggutan ko Abdoul Wahabi ha yetti on fof coole babiraɓe mum on fof min yimananani ok voilà joni oɗo ko kañum wiyete ko Issa Demba Ba mi hokki on numéro makko téléphone e photoyal muɗum eyyi Côte d'Ivoire o wi noon Gabon ɗo woni kono fenat par ce que numéro makko gonɗo e imo e gonɗo o e WhatsApp wonaɗi hunde wotere donc c'est un menteur pure mensonge ɗum noon e bettani yimɓe tijaniyankoɓe eyyi nde wonno fenɓe Allah peni e annabijo kam ɓen façon fenade fof si peni ɗum e neɗɗo kadi ɗum bettata yimɓe